e tino e biltooje. O banna e bane, o lenga e lengooje. Bajo joltina e cewle, uddita e maaje. Bajo yowta payɗi sallinagaaɓe. Nde ñalaande nde yejjitaake. Kala nde ƴaro tungi ka jukkorteeɗo, haa kelti Nobel darteeɗo, banndiraaɓe. Teddungal kala aga mbaasi pullo no waawi wonde e nder Afrique. Sabu ari ma mbawdi. So neɗɗo yimmi hoore muɗum, o tawi ɗum wota. Haala gaade rek. Diallo Ibrahima ɗo. Jooni noon, bisimilla ma de Hammadi Hadiya Oumar, noddirteeɗo Ngenndiyanke, e yimre ma nde mbiyata Disquette. Konngol yeeso ma. Disquette. Debbo biiɗo hoore mum disquette. Mbele aan ngal anndaa ko woni disquette? Alaa, mi anndaa. Disquette ko leerɗo leñol mo anndaa ɗo tiindii. Ko peerɗo mbootu mo anndaa ko woni jibineede. Ngati ko sulaar majjuɗo. Ko pamaro hakkille mo fattanaaki hoore mum. Disquette ko jiɗɗo tuubeede mo yottaaki, ko jiɗɗo tuubakiiɓe, jiɗɗo tuumeede e ɓe ɓe timmaani. Ɓoorniiɗo mbeeraa kuwaa mo teddinaani hay gooto. Ko juutɗo juɓɓi no seyɗaani. Ko koccuɗo hunuko no seyɗaani. Ɓorɗo leeɓi gite makko laatiima ɓaleere. Joom konnguɗi kewɗi golle ɗe teddaani. Nanga ɗe sawa ngonti inɗe e jettooɗe. Mi hutiima disquette e o ñalawma.